A jaaraama. Eyo, a jaaraama. Kono alaa toon. Jam tun, no golleeji? Yettude Allah. Mi wariima yiide. Woni ko jam? Ko jam tun. Ko ɗon to fokkitoɗaa e ngeen naange wulnge? Miɗo fokkiti janngoygol ka goro e men dow ga. Janngoygol honɗum? Walaa, arigoy mi rawaniima ka molley ga. Ɓe inni lan wo hiɗa yalti. Ko non woniri, hari lan yawnoo fontugol koyɗe seeɗa. Awa, ko Pulaar mi woni janngoyde. Jaka goro e men kan ɗi binndi Pulaar, o waawino ɗi janngude. Haa jooni himo jannorde. Jooni non mi haalanoo mo e yaade. Ɓay no mi tawaali ma ton, jooni haray eɗe waawi yaade jooni. Hombo min? E a feeti. Min mi janngaali haa fewndo ko fewndo haɓɓitoɗaa jannay lan. Awa a feeti. E a yahay le. Ko si a yahay fow no anndi. E si a suuɗoyto yahaa. Kono a yahay. Accu mi acca ma ɗon. Sabu naa ngon ko taali jokkuɗaa.